Allah mittorikema ya man huwa alwahidu ahadu asamadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah mittorikema Allah ɓeɗo holli men dole maɗa ɗen Allah annoddiɓe moƴƴere maɗa nde ɓe wondiranima ɓe inni ɓe jamfotako ɓe jamfike Allah mittorikema Allah heƴu hakku holluɓe dole maɗa ɗen Allah mittorikema Allah ko dandunoɗa ɗon lana kam ya man huwa alwahidu ahadu asamadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah a noddiɓe ɗo e moƴƴere maɗa ndi ɓe ƴetti deftere maɗa nden ɓe wondiranima ɓe inni ɓe jamfotako ɓe wondirani jama on ɓe inni ɓe jamfotako ɓe jamfike Allah. Allah mittorikema holluɓe dole maɗa ɗen Allah mittorikema Allah ndaru sattede amen nden ndaru ande amen nde ndaru komin ɓiƴci ɗo ndaru ko tawta guineɓe ɓe no nangede ndaru ko tawta ɓiɓɓe yimɓe no nanga nene yimɓe no nanga baba yimɓe no nanga moko baɓe marɓe duuɓi 75 no nanga. Allah mittorikema Allah man ghashana falaysa min. Allah mittorikema ko dandunoɗa ɗon laana kande ka fokkutuno yolade Allah mittorikema Allah nangu mamadi e kala sutenɗo mamadi Bala Amara Bawuri Kerno Mamadou Idi Amin ɓe fof maɓɓe Basiru Diallo ɓe kala sutenɗo mamadi haysi ko nene goton Allah mittorikema halkudu ɓe fof maɓɓe ukkaɓe ka mayo Allah mittorikema Allah ya man huwa alwahidu ahadu assamadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan Allah kala sutenɗo mamadi dumbuya e nde fenande ɗo e ngol warugol himɓe ɗo e ngol nangugol himɓe ɗo ko tawta himɓe ɓe no nangire dande ore toñe wastayi hara ko kamɓe tu ɓe hollude men dole maɗa ɗen Allah min torkema Allah ndaru ko min ɓiƴƴi ɗo min noddima ko yawi notoɗa men ko raɓɓiɗi Allah mi torikema holluɓe dole maɗa ɗen Allah mi torikema Allah ya man huwa alwahidu ahadu assamadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allah mi torikema haysi ko nene gotan Allah wonɗo sutendu ma wonɗo duwanade mamadi wonɗo duwanade olle injustice ɗo o hoore yimɓe no nangede no kidnappé ɗum non ala accude o tawata ɓe ari ɓe fenani guine o huɗorike ko deftere maɗa o inni o jamfotago o inni guineje goto waretake fi politique hande yi jamfaji maɓɓe ɗi o ɗaɓɓi coopération ji o landama piiji ɗin fof no duyra yo yaare e teddunga fi yewte famodire ɓe jaɓali ɓe desidi ko fiskugol leydi ndi mi torikema Allah ɓe ɓittini jama on hande hewti nokku ko tawata ko an min fewtata e maɗa par ce que meɗen andi ɗa yamiri men si tawi min sattirama min fewte e maɗa ka woni dow min torma Allah min torkema Allah halkudu mamadi kala sutenɗo mamadi dumbuya ɗum yo woni ko famuɗon yo woni ko an son sikkiɗo on joɗotoɗo hoore dine waɗon ko watta o min jaɓanta ɗum haye goto e moɗon haray ko noon on nangi Nene Usu on nangi président Aliou Ba on nangi Fonike Mengue ɓiɓɓe Eli Kamanoɓe on nangi Habib Marwan Camara hande ɓengu makko no faala yiide mawdi makko ha ala yiide ono hiɗon jooɗi ɗo dakkali no nangi maɓe no nangi leydi ni no braki leydi impéris yimɓe seeɗaɓe ni no kalaw no jooɗi hewre leydi ni mi torikema Allah ko dandunoɗa ɗum yimɓe ɓen ko tawta ɓe fewtuno e maɗa ɓe torima mi torikema Allah nangu kala sutenɗo nangu mamadi nangal ngal nanguɗa ngal Firawna nangu mamadi dumbuya no nangirɗoɗa no Firawna par ce que a hollimo dole a muñanike ɓe ha hewti o say ɗo Allah mi torikema alamo min fewtata e muɗum sina am ko an okkiɓe ɗeɗo dole ko dole maɗa ɗen kadi ɓe woni hollude jama o min torikema Allah holluɓe dole maɗa ɗen Allah mi torikema man ghassana falaysa minna Allah mi torikema fewndo ɗo min ndaru ɓitte ande amen nde ndaru ande amen nde ndaru komin woni ɗo Allah mi torikema Allah ko tawata si a ɓilti men ɗo goto wata darade yeeso amen mi torikema Allah kaltumen ɗo ndaru ande amen nden Allah min noddima ko raɓɓiɗi notoɗa men ko yaha fewndo ɗo e lawade Allah min torikema hunde hawnanakima haray meɗen iwtiri ɓaawo gonga meɗen tori Allah okkumen doole e peewal no min wawira nabire ngo jippiro mi torikema Allah kala sutenɗo mamadi e yaadiɓe makko ɓen fof mi torikema Allah halkuduɓe fof maɓe ukkaɓe ko ukkuɗa ɗon Firawna mi torikema Allah ɗon sikkude ko hoore mo ko mene wonno wadde ko hoore moɗon wonno wadde ko hoore moɗon wonno wadde min na mi wonno wadde ko hoore moɗon wonde wona Alhaji Seydou Dale wonno wadde ko hoore wona président Ali Ba wonno wadde ko hoore moɗon wonde wadde ɓay on huuɗata on miijitotako yimɓe sutena o 5 septembre aron wondira noon yimɓe ɓe on jamfota ko jamfoɗo wona mi wonno wadde hen wona Alhaji Sellu wona Aliou Ba wona Fonike Mengue na Billo Ba na Marwan ko hoore moɗon wonno wadde on nangete waɗe ɗe on respect fiiɗe e jawle ɗe bonɗo wawe tare conseil ɓe mamadi ɓen fop wonɗo sutenɗo hande mamadi ɗum conseil wonɓe ɓen conseil hande mamadi dumbuya foppo hande no anda hande ko fulɓe ɓe on dari nafigiyagal fiyo mamadi dumbuya lotto ko laamu alors que mamadi il va quitter le pouvoir o iway ko laamu no iwrita o iwray ko laamu o iway ko laamu si Allah wala no jaɓi tous les moyens je dis bien
tous les moyens seront utilisés pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya. L'armée guinéenne, je compte sur vous. Mitoli ke mala jippinir bawgal marangal et l'armée guinéenne be immo be itabe ardibe kotata ko himbe be nunda ko himbe naadube président Ali Baye ngo kaso himbe sokube himbe mitoli ke ma Allah jippi yurmene maada nde e jama lagino lagine bittike lagini tampi lagini no mari jawle mais jawle lagine de fop hande lannama hujjede nabane njanambe mitoli ke ma Allah ndaru tampere amende ndaru ande amende ndaru situation ko fewndi do Allah mitoli ke ma danda jamala gino hollube dole maada den Allah ko danduno da don lanata nyande ka fokkutuno yolade tay ala wawno do ka dandude sina Allah men tori kama dandu ben non haray ko non immode en fop mere darode dadito den be do be anday be ukondiri be memi ko memetake haray ko non